ɓe waɗɗo ko disgrace ko hersingol julɓe ɓen ko the whole world no only Liberia ɓorta aaden boomiɗo piyamo dasamo ɗum ko hersingol julɓe ɓen fof ko anna on ɗo haray en torondiri ƴetten action wota ɗum ɗo wattu Liberia ɗo wota wattu in Africa ɗum woni force et las haray en weltani ko jama seeniɓe ɓen ko ɓuri mum ala en torike hoore ɓen e kala ko ɓe woniri e kala NGO ji ɗe e kala human right ɓe darɓe wallito en no ɗum ɗo accira e nder leydi ndi hara ɗum ɗo waɗali hannde kadi haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wala chief bisimillah haray he fewno ɗo en waɗay doyi ɓe tooñi en Allah ta ɓe tooñito en Luteni Camara no ga ambassadeur ɓe no ga acting national fula governor no ga horejo sukaɓe no ga ɓe ala woni ko ɓen no naatoyoyda e maɓɓe fiwata ɗum ɗo wattu haray the name of national fulaji supa so haray ko hoore ɗum wona gollede ɗo haray min weltanike journaliste ɓen honorable Saliou Massi Ba o laati wallude ɗum ɗo feeñi hari ɗum ala feeñude Saliou Massi Ba feeñini ko ɗum jonen ɗo fof wonɗen arɓe fiyo ɗum ɗo ɓuttu fiwata ɗum ɗo wattu so Allah jabin ɗo wattata fii courant wota fii debbo ɓooramo fii courant a yaha inna ko hombo jonnuma ɗum ɗo ko yawre julɓe ɓen fof yawa e leydi ndi ɗum ɗo noon ɓutta inchallahu ko mi woni national senior tribal chief Kante Governor